musidɓe tedduɓe yiɓiyankoɓe Pindi TV jam Allah wale mon caggal calminade ko jettore kubdinire faade mon min gerti eno adorino kala subaka adandan ko sifa e kala gaden jande leydi Sénégal en wayno ko tobbe didi buri mantinade nder majji odon audition Ousmane Sonko jogodo hutundirde odon joyen des juges ko na dum ko al khali free e mbakki faye en wayno non kadon ene arti e nder jayde dino kuballa dum woni tobbe didi burde mantinade odo subaka alla kamisa mo gonda tigi jayni ko leydi Sénégal pini hen bari kupti dindi ya joni nyum pen e nder majji kanji di don jayneji non tigi enquête koy makka fini be ci fi ngartidi bindel le pays retient son souffle ene wayno non motte profile wala bel leydi Sénégal kala motti profile on audition Ousmane Sonko jogodo hutundirde odon doyen des juges jayni ko be enquête ngarti ene badi kupti dindi Ousmane Sonko di don ko ngeedi werli hanki o wi ko sohlani hay goto doftamo kanko mo yato to tribunal hay goto to doucement dum de ko anje fitini e ko way non woni sababu horejo Pastef o waggini didon kongi faade tigi ngolon rendo Sénégal kono kay be don na jaggan be modi don kongi woni de wukiti e onon déclaration mo wori hanki kanko on horejo Pastef Ousmane Sonko wa jande le témoin quotidien ko makka audition leader mo Pastef o be ngarti ne mbadi kupti dindi be ko l'état bande le muscle Sonko calme le jeu ene wayno non ay so tawi lamu ngu ganda tigi wadi ben dedi moment der lamor ngo kala Ousmane Sonko kanyum ne deccini haqilaji besngu Sénégal kono kaye e noddude jamma faade ngudon besngu sanani tigi on discours e widi tane ko be témoin ko noddude tigi deere kono kaye yida fitine ummo hakkunde godon rendo kono kay ko anje ko wonno watta ko wonno tigi ndudon lewru mars leydi Sénégal wurtudum e odon nyaloma hande dum tigi woni ko arti kanko Ousmane Sonko kono kaye ko karon hala woni ko jaynen ko be le témoin quotidien jum pied odo subaka al kamisa jayde source are makay mbadi kupti dinde be ngarti odon face à face hakkunde doyen des juges Oumar Maham Diallo wondude tigi Ousmane Sonko be mbi ko les éléments kele en wayno non hol woni ko holko woni bundi ganda tigi odon al khali odon dossier ben xuji kintobe Ousmane Sonko wala ben avocat ji mako maître Bamba Cissé e sappo dido be don bari confirmer nganda tigi ma tawtore odon nganda tigi ma tawtore on audition kono dido mabbe ben xuji kintobe Ousmane Sonko e wiide jaynen ko be source tawtaaki dum non tigi tiagal on juge odon conseiller nganda tigi ne jogi droit nganda tigi namdade wala ben werlade namde mum faade mabbe procureur non kanyum ne nganda ke ko imprévu dernière minute wadde assister odon audition wala ben tawtore dum ko confrontation hakkunde Adji Sarr Ousmane Sonko ko dum tigi woni ko mérité kono kay leader ji jeewi askan wi kanyum tigi ngallon kawtal ngoppani Ousmane Sonko ngallon dingral kanyum tan kono de be kolli mabe jaggan mo mabe jade mako kono kay ya mabe cembin mo no khanit ni kambe tigi tawtebe kadon landa walla biena ngal kawtal jeewi askan wi e widi jayne ko be source jayde l'évidence are makay mbadi kupti dinde be ngari be ko Sonko nganda tigi kulol yaake mum kono kay jaggani dum ko hunde monde be mbi ko Sonko minimise ce n'est pas cette affaire qui va me mener en prison ou kona al khali Adji Sarr na wara mo ndir dumbirto wona dum tigi dumbramo kanko horejo Pastef warti en mbadi kupti dinde une simple audition et j'en reprends mes activités o wi ko yatan o namde o loske odon al khali ruto galle makko wade bien horejo Pastef ene holi no fewi wala bien ene jogi holare sanne holare mawde tigi wiidi jaynen ko be l'évidence jayni vox populi are makko odon audition vérité pour Sonko yewi souffle sur les braises be mbi ko be ngal kawtal yewi askan wi dalani Ousmane Sonko kanyum tigi nganda tigi yahay odon al khali hay so tawi be mbawa 12e wala be mbawa demo en wayno debe kolli tigi soutien mabbe faade makko kanko Ousmane Sonko e ngodon hello nebo ne don jayni vox populi be gartene mbadi kupti dinde dido lederuji Pastef be ngatti odon trace Sitor Ndouro kono kay yakalde Ousmane Sonko hala kambe be ciftoro on meddo ardade odon kud mo gonda tigi monom do viol e ko yotingel cuulel dewel e ko way non jeynen ko be vox populi njumpe makkay mbadi kupti du nduya Sud Quotidien wudu subaka affaire Sud beauté audition du leader de Pastef ce jeudi yewi osloton Sonko tempère Sonko nganda tigi ko decini Sonko umni ha bubi Dakar sous haute surveillance en wayno kalton dilluda hande der lamongo tawta ko dedido tawta nganda ko autoji mabbe tawta ko gendarmerie tawta ko odon police nationale en wayno me jatirane tiagal ko wonno e lewru mars dum tigi woni ko be jida watta dum tigi nganda ko me dari lang auto wattu kambe de be don nganda ti
e laamu leydi Sénégal ko ɗum tigi woni sababu wadde ɓe déployé oɗon dispositif sécuritaire e nder laamorgo ngo kala walla mbiyana e nder nokkuji ɓurɗi faydinde ha tinti noon e ngal ɗon légal cité Keur Gorgui to huuɗi Ousmane Sonko ene wayno noon haaɓe tawi toon e mbadi kuptidinde kono kay hanki to université ɓen tati ɓen tawi toon e mbadi kuptidinde jeyde l'exclusif koye makka dawi e oɗo subaka exclusif wi ko audition dans le fond makki sort ses forces Sonko retient son peuple ene wayno hay so tawi Macky Sall yaltini oɗon force yaltini kadi ganda ko ɓeɗon dedi ɓe wayno Ousmane Sonko wi ko oɗon peuple kettede e nder galleji mon oten jalte ganda tigi mi yahan mi loske mi arta Dakar comme ganda tigi mbi ko Dakar comme Hezbollah Dakar comme Hezbollah Dakar tigi e mbadi wondi kono Dakar kadi ganda koye fannu goɗɗo e wiide jaynen koɓe ganda tigi l'exclusif las koye makka dawi yadde natal makko kanko oɗon horejo Pastef ganda tigi on tumaɗo viol on mo ganda tigi ɓe kolliya Ousmane Sonko ganda ma hutodiri oɗon justice ma hutodiri oɗon justice kono kay jaaɓi on justice leydi mum kono kayne yaade oɗon justice leydi mum Karim Fofana Abdou Karim Fofana on jagorɗo o wi il nous aurait évité tous ces morts s'il avait accepté de reprendre o wi so tawi Ousmane Sonko jaaɓino ko adi hande ene wayno noon jaaɓino no jaaɓirgol ɗon ni ene wayno noon hay mayɗo goto yiita hen eko way noon ɗum tigi woni kongi makko kanko Abdou Karim Fofana faade tigi Ousmane Sonko li quotidien koye makka tawi oɗo subaka appel au calme du leader du Pastef Ousmane Sonko se plie Ousmane Sonko jaaɓi ganda kay hormima oɗon justice yaade taw kay yadana hay goto kono kay noddani hay goto yo ɗoto ɗum Benno il semble avoir constaté qu'il est justiciable comme tout autre citoyen Benno Bokk Yaakaar wi ko Ousmane Sonko beele koko faami kañum ne ganda tigi wonani dow ganda tigi lawol nul ne au-dessus de la loi ibi jis ibi cocertas no ɓe kewi wiide kamɓe tigi ganda fonnenkoɓe droit e ko way noon beele ko joni o faami ɗum woni konguiɗi ɓe gukkiti ka ɗon hel goɗon hello jeeɓo groupe Diaynde SA ko kaɗon tigi woni koɓe garti e mbadi kuptidinde kono ɗum ko Diaynde Tribune hari ene mbadi kuptidinde Sonko face aux juges pour expliquer ce qui s'est réellement passé entre lui et Adji Sarr Sonko ma huccodire tigi oɗon juge gam andude holko lombi ɗon holko woni hakkude makko e Adji Sarr holto ɓe dewti kono tigi ganda ko wiite ɗon ko so tawi no woodi walla ala viol e ko way noon ganda tigi artine mbadi kuptidinde kanko Ousmane Sonko mo artu hen saabu koye oɗon alhaali o loskete oɗo subaka hande to palais de justice e yesso on doyen des juges Besbi le jour koye makka jumpi ɓe mbi ko si près du juge si loin de mars ene wayno noon maw ɓuur ɓattade oɗon juge ko ɓuuri ɓattade ganda tigi to ndewnen oɗon nduɗon lewru mars yadde natal makko Oumar Maham Diallo e oɗon ganda tigi Ousmane Sonko leader mo Pastef o ma huccodire on doyen des juges Oumar Maham Diallo ɗum ko caggal nde Adji Sarr wadda noon nde Khady Ndiaye wadda noon nde caggal ganda tigi ɓeɗon ganda tigi tumunoɓe foof walla mbiyanna ɓe justice rewno foof mbadda noon Benno Bokk Yaakaar ɓe mbi ko Sonko aurait dû avoir cette posture en 2021 Sonko ɗum wawno jogade ngo miijo jogol ngal ɗo jaɓɓal jogonde darde hitade 2021 e mars 2021 Sénégal wasa wuuro ko wurno ko pittalɗi foof mbasa heddaden e weeli jaynenkoɓe ganda tigi Besbi le jour Le Soleil national werlima ko kanko to ɓe gaddi ko yalali oɗon Ligue arabe Union africaine ene wayno ɓe ɓi ko président Macky Sall ganda tigi ha joni en jokki ɗeɗon pele gam kay jutodiri men ɗeɗon leydi arab ko yowite oɗon pétrole men ressource aji men kono kay yowite ɗiɗon investissement ji on financement des pays ganda kay zarab fade tigui ganda ko o leydi Sénégal les pays du Golfe gam gadda juuɗe mumen oɗon coopération hakkude mabɓe leyɗele dunde Afrique gam wadde investir e ko way noon e wiide jeynenkoɓe Le Soleil président Macky Sall ina ɗeɗon pele yaɓɓude gam kay wadde ɓe convaincre e ko way noon L'Observateur de Youssou Madjiguène ari koye gurnam cattuɗam Macky fixe son prix du loyer ene wayno noon ganda tigi le veto des experts immobiliers et la décision souveraine de l'État ɓe gati tigi ɗen kongi cuuta koye nguɗon batu jagorde ngu ñalawma hanki ngo président Macky Sall artene mbadi kubdinde on loyer mo ganda tigi teskama ne seeɗe nder lamorgo ngo ɗum tigi ɓe jiiɗi memnude leydi walla mbiyen ɗum tigi woni koɓe jiiɗi ustude e ganda tigi ha ɓuuɓa walla mbiyen ha hoyba e ganda tigi e juuɗe ɓesgu Sénégal Diagne le mandat ari koye alhaali affaire promobile e on contrat sagawol nden ene wayno noon ganda ko free yamirama yo yob 5 milliards fade Mbackiou Faye ganda tigi on hoorejo promobile ene wayno noon ko caɗede mawde woni hakkude makko e oɗon free caggal noon hebde mo gonga ɓenen poti hokkude mo milliard uji 5 koppareji men CFA libération koye kaɗon jumpi ɓe mbi ko free condamné à payer 5 milliards de francs CFA promobile Saga Africa Holding ene wayno limite ko kañum woni maison mère de Free
déclaré civilement responsable du préjudice suivi par Promobile. Le juge ordonne l'exécution provisoire à hauteur de 10 millions de francs CFA ordonna ɗeɗon saɗede wonude hakkude mabɓe ene wayno noon woni sababu wiyede ɓe tigui kamɓe free yoɓe jobbo ganda tigui milliard uji 5 ko preñmen CFA fade mbakki fay fade ganda tigui au réseau Promobile. Jayde Dakar Times ari ko oɗon rapport mondial 2021-2022 sur le journalisme ɓe mbi ko la liberté des médias en période de crise ene wayno noon ɗiɗon médiaji walla mbiyana gonka sattuka jeydiyankoɓe ganda ko biyoje bonde baɗoje hay worgoji ɓe gartene gollon cimtol e mbadi kuptidinde rapport sur le journalisme rapport mondial 2021-2022 sur le journalisme presse ene wuuri ganda koy ko saɗede la liberté des médias en période de crise ɓe gatti ene mbadi kuptidinde saɗede wonde journalisme caɗele wonde jeydiyankagal caɗele wonde jeydiyanke caɗele kadi ganda tigui tawrede ngal ɗon digral jeydiyankagal ene wayno ko hunde mettude musde e wiide ganda kay oɗon rapport ngolon ciptol hakkude 2006 et 2020 kene tolno e 1200 ujunere temedɗiɗo jeydiyanke hirsama wardama amde belaɗe e nder windere nde ɗum woni koɓe juppi kamɓe jeydiyankoɓe Dakar Times. Jeydi stade are natal makko kanko Erling Haaland kono kay are natal on équipe nationale du Sénégal fotɓe yaade to Qatar yeeɓe ganda tigui ɗe leyɗele capantati ɗiɗi fotɓe foɗodirde oɗon coupe du monde Erling Haaland oɗon attaquant mo Manchester City on autrichien o wi ko ganda tigui norvégien je ne sais pas autrichien jafron o wi ko mon équipe africaine favorite le Sénégal woni équipe makko ɓurɗo wadde équipe africain mo ɓuuri wadde favorisé kanko Erling Haaland o suti kongi kewɗi oɗon équipe nationale leydi Sénégal ɗum tigui woni tawateke hello ganda tigui joyeɓo ndeɗon jayde stade ɓe gatti tigui nate mabɓe kono kay keɓugal on coupe du monde ene wayno ɓesgu Sénégal fala nene haɓano oɗon illa Qatar gam wadde supporter les Lions supporter massivement les Lions fatabarikalla an gartude mbaɗi hubtidindi so haajiɗo jomiraɗo subhanahu wa taala joni ganda tigui ɗum ɗo wonno komin gadduno e roɓendu jayde mom walla ɗum ɗo wonno ko sifa e kele gaɗen jayde leydi Sénégal joni jen gara on noon tigui ene wayno o ganda tigui jayde leydi Sénégal koye ɗeɗo toɓe ɓurde mantinade walla mbiyen ɗe toɓe ɓurno artude e ñalawma hanki o kowona ɗum ko en gartat e jillumen to université Cheikh Anta Diop en jeehin toon ngal ɗon dental étudiant e mouvement des élèves maire ganda tigui ɓe mbaɗino jonde toon walla mbiyen kuccodiral e jaydiyankoɓe gam kay hollirde mette mabɓe e tigui gardigo oɗon mouvement ganda tigui mouvement des élèves et étudiants républicains mouvement des élèves et étudiants républicains kamɓe tigui nodduno tigui nden jonde to UCAD section UCAD ene way noon ɓe gartino mbaɗi kuptidinde ɓe namdotno ganda ko gudditgol ganda tigui on média kono kay e don de ticket fade tigui ɓen sukaɓe hesɓe arɓe les nouveaux bacheliers ɓe gartino mbaɗi kuptidinde en kettoto Mansour Sow e micro mo Pidi TV. Min ko Abouka mbiyetemi caggal nde calminmi rendogo hande miɗo wiya potital ngal woni sababu o son jiiɓe ɗo wonɓe saram foof ko sukaɓe ɓe ganduɗa ko winitiɓe e duɗal jaaɓi hattirde nde ɓe goni janggoɓe e jaaɓi hattirde mo Cheikh Anta Diop Dakar te kadi rendo ngo kadi ko wonanɓe joɗaniɗo ɗo leydi ndi jappere leydi ndi wono président de la république Macky Sall nden noon hande so on jii ngal ɗo potital daraɗo gam hollirde mette amen e wasde weltade e ko woni ko oɗo saaha mo gonɗen o noon eɗen mbawi wiide dental ngal ganduɗa ngal wettino ko mouvement des élèves étudiants républicains mana sukaɓe ganduɗa ko winitiɓe e jaaɓi hattirde Dakar kadi taw ko wonanɓe président de la république ngal dental ko ɗo ngal taweteno ko taki kay mbimi ko ɗo ngal taweteno saabu mi yawtini gardinoɗo dental ngal oɗo saaha mo gonɗen homon to juuɗe to suudu sarɗiji ko député wadde firti on ɗon o saaha mo gonɗen natti wawde ardade dental ngal te dental ni no mbirɗen dental kadi wonɓe liggodanno ɓeɓe liggodanno kadi oɗo saaha mo gonɗen si en jawtini to keeji ma won duuɓi 4 hay mo en goto winditaki beele noon si en cuɓima mbiɗen ko e dental ngal ko dental jaaɓi hattirde ala he sago ɗowowo lowdi ndi ɗowowo golle dental ngal ala he sago o windito o wona janggowo e dulla jaaɓi hattirde nden noon ko ɗum woni dental ngal ɗo ngal jiiton ngal sali ngala dental ngal yawtina golle ɗe saabu hankkadi ɓe mbaɗi ko ponno ko wat ɓe jettama hay ɗum noon darde mumen yettama miɗen jetta darde mumen kono noon o saaha mo gonɗen ɓe jawti ala he sago hunde nde hesɗintine kisɗintinagol ngol ko ni
wona ni no jiruɗa ni tan minen darato enen darato kesɗintinen sabu wona vote mo ganduɗa ko enen tan ni kesɗintilgol ngol koye fannuji ɗiɗi woni fannuji ɗiɗi ɗi foof noon ko président de la république ko hen ɗin ɗon fannuji rewata wawa suɓade gam fannu mo ganduɗa en ndenti oɗo saaha en kolliri eɗen ñiiɓe e nder université eɗen ɗon jogui doole te doole ɗe kadi cikkumi oɗon fof on jii doole nan ɗon jogui te légitimité kadi sen wi légitimité mana winditiɓe ɓe ko ɓen ɗon foti jogo ɗowdi golle ndi wadde noon ko ɗum ɗon o saaha mo gonɗen ko he nden ɗon haare wona minen nodda noon kadi kala mo ganduɗa ko binditiɗo e nder duɗal jaaɓi hattirde mo Dakar kadi ko gonanɗo président de la république minen mo nodda e haare nde minen nodda kadi ɓe ganduɗa nde ko jaale e nder leydi Sénégal saabu université hande kala ko dillere nde kadi ma won université nden noon beele mbawen hebde jaam e nder université e nder leydi ndi ala he sago ɓen ɗon miɗo ɓe nodda ɗen ɗon jaale ɗe ganduɗa hande koye leydi Sénégal goni yoɓe gaccu haqqil ko waɗete ko gay yoɓe gaccu haqqil ɓe ganduɗa ko goto foof ko foti ko weede ɗum ɗon eyyi ko ɗum ɗon wonno haala ka so ɗum ɗon yawti kadi ma min peccidirɗo ɓe ganduɗa ko kadi sukaɓe wonɓe ɗo ɗeɗo gueɗe kadi eyyi ɗeɗo gueɗe voilà min peccidira ɗeɗo gueɗe eyyi Ousmane Sonko oɗo haali hen joni to banggue tubankiri min miɗo wawi ko neɗɗo fitina noon min nodduɗen enen ko jaam koriɗo wawa fewnu dado tuuba muɗum ha tiiɗa on ɗon kam so eɗen kalda gonga min mi hoolaki ɗum koriɗo wawa mofta tuuba muɗum ha feewa on ɗon mi waɗum resnude leydi noon tigi hono ko ma sosso ɓennal kawtal étudiant ji Abou Ka en beltinimi ɓe no hannirta ni en sikkiya no ganduɗa tigi ɓesgu Sénégal nani oɗon message bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɗum ɗo tigi wonno komin gaddan noon kono conseil tohoso hande no Aissata Ndiaye heewide gueɗe rendo gartiren koye gonta ka jaydiyankoɓe gueɗe rendo gartiren koye gaɗon gonka sattuko jaydiyankoɓe ne guuri cattuɗam e nder windande nde ko jaydiyanke noon wawi huccidema haalanma kono jaydiyanke so tawi ma jogoɗe ɗon doole haalandema walla so tawi ma jogo ngal ɗon cuusal haalandema nde won noon andi fof haali fof toñi meccal welani jaydiyankagal welani franchement sa waɗi opté pour métier noon a suuɓima ngal ɗon meccal bellanma ka e mettere nde fof heƴanema sa suuɓima métier somo weeli somo metti a yadan hen mi sikku meccal wona wutte mo ɓornoɗa hande no ɓe kewi wiide dewgal kañum e meccal fof même chose mais jayniyankoɓe hande da ara surtout e rendo men fulɓe par ce que dene so mbaɗama jeygue wotere kala fettanta ko hoore mum caɗele jayniyankoɓe surtout jayniyankoɓe fulɓe mi haalta haala réussir ɗo par ce que min jani jayniyankoɓe pullo baɗɗo réussir minen zone génération min jii ɗum ɗon min gaari min jumpi hen fof noon ko passion nde noon passion wawi kala ko mbawɗa yiide aduna passion wawi min gaari min jumpi hen goɗon mayo gam humpidde renda men supposons hol jayniyankoɓe leydi Sénégal joginoɓe opportunité ji wadde servir e téléji goɗɗi e ɗemde goɗɗe kono caali gaari e ngal ɗo ɗemgal pulaar ɓe garani hen gam dañal saabu hay mogiyankagal sa yerodiri ɗum mogiyankagal pulaar e mogiyankagal ɗemɗe goɗɗe ɗe ene wayno mogiyankagal ɗemɗe goɗɗe ɓuuri yaade en paami mais jayniyankagal e pulaar min namda e kalis min namda yomin mbaɗane mais min namdi ko l'accès à l'information aɗa jirlo ha kawra e pullo hanki min mi heeɓi ɗum jirloɗa ha kawra e pullo namdoɗa ɗum e sise ganduɗa tigi kañum ko citoyen ko ɓinguel leydi ndi namdoɗa ɗum e ganduɗa tigi ko leydi ndi wurata ko kañum walla ko wurata ko wima ala min mi suusa micro on dirait ala konngol e nder leydi he on dirait an ala fodde e nder leydi he a hokkani jaydiyankema expression a hokkani jaydiyankema ganduɗa tigi yo humpit mi sikku ɗum manda ko complexe manda ko wasde finande aduna mais ɗum noon ko probléme majeur e nder rendo fulɓe aɓe doga micro aɓe doga caméra aɓe doga haalirde au nom de quoi hande ko cuulel toksel pottata taw ganda ko hoddiɓe men walla ganda koye ɗemgal gongal posa ɗum question walla namdoɗa ɗum yende mum leydi e haala ha andinma an ka andano son kaalara on jeeha e leydi he son kaalara on kollani ganda tigui haqqe mon fodde mon e leydi he
il faut ko rendo fulɓe ngo wodoto diwi kono wodoto yetti jayniyankoɓe fulɓe tampi ndar sans exception toute la classe sans exception koma jayniyanke pullo ora Allah wat ma yalta adun tan haal mun haale walla waɗe notifié walla waɗne ket walla ko ma ñewanden wanne ket fulɓe yonti pinen yonti wodoto giwɗen wodoto jidden yonti wodoto kemnuɗen koye men de grâce sabu jayniyankagal pular so tawi ko ni woɗɓe ɓe ganduɗa ko tuusara arde janggo gam humpide ngoɗo rendo te rendo jogui ɗum ko ɓen tato rendo jogui ɗum ko jayniyanke rendo jogui ɗum ko guindiyanke rendo jogui ɗum ko nalanke jayniyanke o woni holon jayniyanke o woni on jogiiɗo micro jogiiɗo radio mum guindenke o woni on ceernajo guindenke o woni on windiyanke guindenke o woni on wittiyanke guindiyanke o woni on tarihiyanke guindenke o woni on jiɗɗo guendi mum yo wot ko gasi kono yo wot ɗo gumminen yo wot ɗo jitten nena ko suuño o ɓe ɓiyuma tan mbawi ɗum haaldude bandira musidɓe tedduɓe kalko oñe haali he ko min en beltinoɓe kamɓe kala nde won noon hayso tawi won leliɓe won dadiɓe fa tabarakallah e chapeau aussi ben ganda tigi dadiɓe en calmini kamɓe kala e mbaɗi kuɓtide ndi arno yewtide on walla mbiyen addande holko fiila kede gaden jaade leydi sénégal ko Moussa Nia to karallagal to wonno toon ko Mansour Sow alias Thiat Walo bandira musidɓe tedduɓe yo Allah ken ñalde ɗo jaam